Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare e gonɗen hande ko ñalawma Sept hawri ko 6 lewru septembre hitande ujunnaji 2022 gonɗen ko 20h toon to heure Cincinnati hawri ko toon to Dakar hawri ko minuit ɗum noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar titruji en ɓurɗi mawnudi ko toon to États-Unis puɗɗorɗen hono kanko Donald Trump haysinde mom continue oɗo saha joni ƴewde kala peeje ɗe wawi wadde haw ɓeyde laamu makko teskira en yontere ɓennude kono kamɓe tribunal uji gonɗi less ɓene continue kamɓe ne salade gueɗe ɗe ganduɗa jamiroje ɗe waɗi Donald Trump ene wayno laamu ɗum e ko yalti e hanki aljuma wonde koɓe goni koye ƴewde déportude hono kanko biyeteɗo Pulaar Abrego Garcia to Eswatini ko leydi wondi toon to Afrique habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Sénégal remaniement ministériel ɗi toon won ministre uji ɗiɗi yaaɓe oɗo gouvernement kesso kono noon kadi won place uji kewɗi gossodiraɗi ma en dutto e jañuɗen hen e dettuji tugnadi kadi habaruji gomiri toon to Sénégal toon to Nigéria ko famɓi fof 63 neɗɗo maayi ɗum noon ko caggal ne jayniyankoɓe jani toon to banggue funnangue Nigéria toon to Mali kadi ne wayno jayniyankoɓe kadi ne wayno kadi ñalawma hande o hono autoji rewde e lawol Bamako Ségou ɗum noon kadi ma ƴeew kadi holko jayniyankoɓe walla kam wonɓe toon jokkodirɓe jayniyankoɓe ko kaali ɓeɗe wat boniyankoɓe gueɗe ɗe mbaɗi toon hande cakkitoɗen habaruji men international ko jokkodirde Tidiane Niang joɗaniɗen to Nouakchott ka fate coftal balle ko ɗum woni titre joni ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gaare dettuji muɗum joni Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole radio Jowol Sare ko hettu yankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo radio Jowol Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu radio Jowol International guilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono ɓamtare kala kena wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder radio Jowol International wonandi joguiɓe publicité jokkodir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon binden e gardidi titruji men ni habaruji men guiɗoɗen ko d'abord ko toon to États-Unis ɗum noon e tugnadi kadi ko yalti toon to Maison Blanche hono kamɓe laamu makko kanko Donald Trump ɓe ƴefti peeje ɗum noon ko caggal nde ɓe bindi kadi ɓatake e avocat ji makko kanko Pulaar Abrego Garcia ɗum noon siftini ɗon Pulaar Abrego Garcia ko jeeyaɗo toon to El Salvador ko noon ko nawtanoɗo toon to El Salvador taw kadi ko erreur laamu ngu caggal muɗum en wayno ko artiraɗo e leydi guila nde wartirande ne wayno komon continue nanguede ɗum noon ko siwamunde gueɗe ɗe takka e gueɗe kuule leydi ndi ɗum noon kadi emani ko kanko kadi nder hitande ujunnaji 2019 kanko waɗa makko ko calanonoɗo pour heddade ɗo e leydi tugnade hande ko yalti kono noon e ko yalti aljuma ɓe mbi ɓe bindi lettere avocat ji makko caggal nde ɓe tawi wonde ko salima yaade ken wona nogasi ɗiɗi leydi e ɗum noon ɓe pelliti oɗo saha joni ɓe neldama toon to wiyete Swaziland Eswatini noon ko leydi gandinode Swaziland ɗum noon ko leydi gondi toon to Afrique saraji Afrique du Sud ko leydi ndiɗo kadi en wayno ko leydi kañum hoore mum andirandi wonde ko ruwa gonɗo toon ko laamiɗo leydi ndi gila ma won gila hitande 1960 e kanko kadi ne wayno ko laamuri ko duuɓi 16 ko leydi gandandi kadi ko dictature woni toon donc leydi ganduɗa en oɗo saha joni ene sife wonde ko kasoji mum gonɗi toon ɗi ko kasoji hay goto wawa wurden ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko ruwa gonɗo toon kadi ene wayno ko kanko waɗata luwaji makko ɗum noon ene wayno kadi ko yimɓe hewɓe lundiɓe nguɗo laamu oɗo saha joni ko yaltuɓe leydi ndi donc siftin ɗon e tugnade hande no mbiri guila hitande 1960 kanko laami leydi ndi ne wayno ko yara ko duuɓi 57 kanko kadi mo jeeya e ɗeɗo leyɗele dakkodirɗe États-Unis pour jaɓɓade yimɓe ɓe ganduɗa ittaɓe toon to États-Unis
donc siftinde tan ko ɗeɗo leyɗe en jeeya hen hono kamɓe Sudan du Sud ene jeeya hen hono kamɓe Uganda e kanko kadi e leydi makko kanko kadi Eswatini ko faama tan hannde oɗon ñalawma ɓe mbawi hebde yimɓe immigré ji ittaɓe son to États-Unis taw jeeya ko Vietnam jeeya ko Jamaïque Cuba Yemen ene wonde Laos ɗum noon ko ɓeeɗo fof nana toon oɗo saha joni kanko Kilma Abrigo Garcia noon avocat ji makko nana kaɓe hen ene wayno ko kanko Abrigo Garcia noon e wayno ko haali ɗum no e konngol avocat ji makko wonde ko haysindo omo yaltine leydi ndi o ɓuri yidde ko yaade ko toon to Costa Rica ɗum noon e wayno ko ɗum ɗon kadi ko gueɗe ɗe laamu ngu sali oɗo saha joni mbi mbawata neldudemo toon tan so tawi kanko hoore makko walla woppede ni o soke ɗo e leydi he ko so tawi kanko hoore makko jaaɓi wiide wonde ko kanko tooñi nder ñawore nde ɓe pawi makko hitande 2019 ɗum noon ko wiide wonde ko kanko hoore makko o dogni walla o julni yimɓe ɓe ganduɗa pour immigré wawi wonde fof ene wayno ko kanko avocat ji makko kadi ne ƴeewa uddide ka makko pour namdade sornade ɗo e États-Unis habaruji men hande toon to États-Unis ɗum noon en tunnade kadi e ko journal AP News haali ene wayno ko kanko Donald Trump haysindo oɗo saha joni mono continue ƴeewde wadde peeje fof beele ɓeydude doole laamu makko wayno oɗo yontere ɓen nde yiyama wonde ko tribunal uji kewɗi ɗum noon ko tribunal uji gonɗi less ene calo walla ene dartoma ene puusa ene tina gueɗe ɗe waɗata ɗum no ko gueɗe teskiraɗe ɓeɗo ñawaɓe ko mbaɗi surtout yen ruttinde jamiroje makko kanko Donald Trump gila nde o ƴefti peeje ene wayno ko dartinde kala kaalisaji ballanɗo ɗi surtout yen won organisation ngaji walla won université ji won walla kanko hoore makko nde waɗi jamiroje pour dartinde kala walla wiide wonde ko wonta wat wonde jibinaɗo ɗo enen tawde hayso jinaɓe mo ngala kayitaji wawa wonde citoyen walla nde o fellitini kanko hoore makko continue kanko Donald Trump segde yimɓe ɓe ganduɗa liggotoɓe gouvernement fédéral donc yontere ɓennude nde ene wayno ko kanko Donald Trump yi wonde ko juge uji kewɗi ɗum noon ko juge uji gonɗi tribunal uji fédéral en duttini gueɗe makko kewɗe won hen ni kañumen koye mumen kutori won konngol mbi wonde ko kala ko waɗata ko surtout ko fate tarif tato tarif ko fate commerce ko gueɗe ɗe ganduɗa henna ko Sénat walla congrès mo foti haalde haalu muɗum e surtout hutorade kadi loi bannoɗe hitande 1990 ko way noon ko fate wiide wonde ko añɓe États-Unis nana jana États-Unis pour hutorade ɗum ɗo wadde tarifaji walla ko way noon ɗum ɗo fof ko hunde tugnade ɓeɗon ñawoɓe wiide wonde ko hunde wona hunde rewde lawol kanko Donald Trump ko wawi waɗde fof mon continue hande ɗaminade kala ko salana tribunal uji less maw neldu ɗum toon to tribunal uji joyi donc e oɗo saha ɗo jarten ɗo ene wayno ko kamɓe Cour suprême ene wayno ɓe dokki victoire uji Donald Trump no fewi e ko ɓenni ko e nder donc e nder nogasi ɗiɗi appel baɗanoɗo toon to mabɓe taw ko Donald Trump nelduno ɗum toon ene wayno ko kamɓe ñawoɓe omɗo toon Cour suprême ene wayno ɓe dokkini hen Donald Trump kene wona 17 ka ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni ko gueɗe kewɗe kanko Donald Trump ɗe o yamirno kadi surtout ko fate tarifaji international walla tarifaji leyɗele goɗɗe takkiɗe États-Unis walla ko fate même kaalisaji ɗi waɗi ɗi université biyeteɗo Harvard ɗiɗon kaalisaji kadi tappatno ko ala ko nawɗum e politique mo wiro par ce que ene faama wonde ko kanko Donald Trump laamu makko wi wonde ko ene woni ko yimɓe ene goni toon ene mbaɗa enen kolla gañantumagal fate yimɓe juif en ɗum noon ko hunde kanko Donald Trump weltani hen ɗum waɗi won kaalisaji kewɗi jahannoji ɗon taw ko kaalisaji fédéral o dartini ɗum alors que juge uji won hen mbi wonde ko ɗiɗon kaalisaji kuccinno ko e gueɗe patuɗe ƴewde holko woni ko fate safruji walla ko fate gueɗe mbaɗe noon ala ko nawi ɗum noon donc wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni fada kadi kanko Donald Trump holko Cour suprême wawata kadi walludema ko fate ɗeɗo ñawoje ko ɓuuri hewde dartinaɓe toon ɗeɗo ñawoji kadi ɓeyden hen kadi ko ɓe baddi hen kadi ñawoje baɗaɗe toon to Californie surtout wiide wonde ko addude garde national toon to Los Angeles walla même toon to Washington DC ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa fotani wonde par ce que ko yaɓɓude constitution mo États-Unis kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare habaruji men international ɗum noon ko toon to Sénégal guidoɗen ɗum noon koko ɗaminnoɗe ɗo balɗe fof hono kamɓe gouvernement Sénégal ɓe mbaɗi waylo toon to laamu mabɓe ɗum noon ko won ministre uji won ministre uji kadi kesi garɗi ɗum noon tugnade communiqué gommiɗo toon hannde e kikiɗe hono kanko Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal e kanko kadi Ousmane Sonko hono gardiɗo laamu Sénégal ɓe mbawi dakkodirde pour waylude laamu toon no waɗata ɗon tugnade communiqué ko haali ko hen wayno ko ministre uji ɗiɗi guittama e leydi e laamu Sénégal ɗum noon ko ministre toppitinoɗo ko fate
justice zone Sénégal e ministre topitinoɗo kadi ko fati intérieur ton Sénégal ɗum noon tugnade communiqué o hono kanko Ousmane Diagne en wayno o ittama e laamu hen hono kanko kadi général Jean-Baptiste Tine gonɗo ministre de l'intérieur e kañum hoore mumen wayno ittama donc lumtiɓe oɗo sa joni toon to ministére toppitiɗo ko fati e intérieur biyeteɗo Bamba Cissé ɗum noon waɗa ministre de l'intérieur et sécurité publique toon to ministére toppitiɗo ko fati justice hono kanko gonnoɗo ministre de l'intégration africaine et affaires étrangères Yassine Fall ko kanko waɗa toon ministre de la justice garde des sceaux ɗum noon ɓeeɗo ɗiɗi ene wayno mbaylama nokkuji gonno gartitama e nokkuji goɗɗi ko teskita hen tan kadi ko ministre uji kesi garɗi ene wayno ko jeeya hen hono kanko Amadou Ba ɗum noon ko député Pastef gonnoɗo toon to assemblée nationale ene wayno artirama e laamu he o waɗama ministre de la culture won ministre uji kewɗi mbaylama holno ko won gueɗe kewɗe ɓe dentini ɗum e won ministre uji won ministre uji kewɗi ene wayno tini ƴeftude poste uji men en jeeya hen hono Biram Souley Diop gonnoɗo énergie et pétrole et mine Biram Diop gonnoɗo forces armées Cheikh Diba gonnoɗo finance et budget Yankoba Diémé gonnoɗo transport et terrestre et aérien Alioune Sall gonnoɗo communication et télécommunication et numérique Moustapha Guirassi gonnoɗo éducation nationale Mabouba Diagne gonnoɗo agriculture et élevage Cheikh Tidiane Dieye hydraulique et assainissement Ibrahim Sy santé et hygiène publique Maïmouna Dieye famille et action sociale et solidarité et Amadou Moustapha Djeka Sare emploi et à la formation professionnelle ɓeɗo fof ene wayno ko poste uji mumen keddi donc ene wayno ko oɗo sa joni gouvernement nomi hono kanko biyeteɗo Balla Moussa Fofana yo won to urbanisme et collectivité territoriale et aménagement territoire Serigne Gueye Diop kañum won industrie et commerce Fatou Diouf yo won pêche et économie maritime Olivier Boukal yo won fonction publique et travail et réforme des services publics Khadijatou Diène Ndiaye yo won jeunesse et sport e kanko Alioune Diop yo won microfinance et économie et sociale donc ko jiiɗa e ɓeɗon ko kesso garɗo hen tan ko Amadou Ba e tugnade kadi e jeydiyankoɓe hewɓe surtout yenno jeeyaɓe opposition ɓe mbi wonde ko ɗaminnaw remaniement o ko kanko Ousmane Sonko maw démission o waɗa gouvernement kesso kono noon wayno ko oɗo sa joni ko teskita tan hay sinno kanko Yassine Fall o wattama toon ministére toppitiɗo ko fati justice ene wayno ɗum ɗo kadi ko hunde o sabu poste mo jogino intégration africaine et affaires étrangères ɓurno wadde jogade fayida ko fanno international kono noon ha hande ene wayno ko toon to justice sibabuni caɗele joga goɗɗe oɗo saha joni hakkude kamɓe laamiɓe ɓe nguɗo laamu keso e laamu e yimɓe kadi opposition haqqillaji fof onon ndeƴani oɗo saha artiredemo toon kanko Yassine Fall hawnaki kadi ɗum ɗo kadi ko poste moƴƴo wonandemo ha hande toon to Sénégal e tugnade kadi e habaruji gomriɗi toon to goto e avocat ji kanko Farba Ngom kanko maître Abdou Diali Kane ali wi wonde ko juge gardiɗo fate ñawore makko kanko Farba Ngom ene wayno ko jaɓani haalande ɓe kono rapport gommiɗo ko mbiyata contre expertise ma ɓenni balɗe 15 e ɗum ɗo kadi ene wayno ko oɗo saji ɓe mbawi wiide ɗum ɗo kadi ko hunde ko violation ene wayno ko kala ko woni peeje moƴƴi gonɗe toon to Sénégal tugnade hande kanko maître Abdou Diali ɗum noon o jeeya koye pol avocat ji wallanoɓe kanko Farba Ngom ɓe mbi wonde kene wayno ko juge o en gueɗe ɗe waɗi ɗe moftude ɗiɗo résultat ji taw haalnani ɗum ɗo kadi ko hunde bonde no fewi car ene wayno ko Farba Ngom ene wawi ni perdude gurdam muɗum e surtout yenn sababude kamɓe yimɓeɓe ɓe nelduno yo enquête mabɓe moɓe mbanno atan ko e wonde fof ene wayno ko kaɗo haala kadi ko hande yalti ummade makko kanko maître Abdou Diali Kane habaruji men hande toon Sénégal ene wayno ko yaltino hanki wona yimɓe jeegom ene nanga toon to Mali taw ko yimɓe ɓe ganduɗa chauffeureɓe ko yalti hande o tugnade kadi syndicat biyeteɗo syndicat transporteur uji mbi wonde ko ene wayno ko keeɓi konnguɗi walla ɓe keeɓi communication gummiɗo e debbo goto wiide wonde koɓe jalti kono noon tugnade kadi kanko ministre toppitiɗo ko fate affaires étrangères e konnguɗi ɓe kaali ɓe mbi wonde ha hande ɗo ɓe gondi ɗo ɓe keɓani ko laaɓi ko ummi toon to Mali walla ko ummi toon to ambassade walla are ambassade pour wiide wonde ko Sénégal naaɓe nangganoɓe ene wayno ngo goppama tugnade hande communiqué kalaɗo mbi communiqué o haalino wi wonde ko suko debbo goto heeɓi wonde wawi wadde vocal wi wonde ko ene wayno ko kamɓe ɓeɗo ɓe goppa kono ala ko laaɓi en taw
khaburuji men international mana en ton to baji tungnadi kadi ko yalti hande hono kambe terroriste en e wani ko be mbawi yande lawol gongol hakkunde Bamako e Ségou dum non ko hande samedi jeegom lewru septembre hitandu ujunaji ɗi nogas tungnade khaburuji gumiri ton e men e wani be jani lawol ngol ko hedde 10h suba nokkuji biyeteɗe Kasela Zantigila ɗum noon ko e nder ladde wonde toon to faya tungnade hande yimɓe ɓe ganduɗa dannoɓe e ɗum ɗon mbi wonde ko kamɓe watboniyankoɓe nde ɓe gari nde ɓe mbawi ƴewde goto fof holko jogui ƴewde carte d'identité ji kala militaire moɓe tawi hen ko en jogui carte militaire on ɓen ɓe nanggat ɗumen kono noon heddi ɓe goppat ɗumen donc ɓe mbawi tellinde yimɓe fof e auto ji mumen won auto ji kam dañƴi wasde rewɗon nde woyi ko banggueji goɗɗi ko wawi wonde fof ene wani woɗo Sadio joni tungnata hande e ko yalti toon kala ko woni rewɓe ene wayno ɓe biccitani ɗumen kala moɓe tawi hen ne jogui carte d'identité militaire ene wayno ɓe nangui ɗum donc wawi wonde fof ene wayno mbi auto ji kewɗi sibabude kulola wawa nde woyi ko banggue goɗɗo nde woyi to Kulikoro tungnade hande e seedanteji wonnoɓe toon to lawol Bamako Ségou khabaruji men international hande toon to Nigeria tungnade kadi communiqué gumiɗo toon walla article gumi toon to Dakar Actualité ɓe mbi ko famɗi fof 6 neɗɗo maayi ɗum noon ko caggal nde kamɓe watboniyankoɓe janni toon to ñande aljuma nde toon to banggue rewo funnague Nigeria ɗum noon haali ɗum ko gouverneur oɗo état biyeteɗo Bono donc en wi wonde ko bonandeji keewi ɗum noon surtout toon do wuuro wiyetego Darou Jamal ɗum noon kadi ne wayni ko ngoɗon wuuro kadi ne waɗi base militaire gonɗo toon hakkunde kamɓe Nigéria e kamɓe Cameroun ɗum noon en mbi wonde ko oɗon zone kadi ko nokku mo ganduɗa ene heewi watboniyankoɓe ene keewi yande toon tungnade hande kanko Baba Gana ɗum noon Baba Gana Zulum kanko woni gouverneur oɗon état Bono o wi wonde ko ene wayni ko militaire joyi ene jeeya yimɓe waraɓe ɓeɗo 60 neɗɗo waraɓe toon ko wawi wonde fof ene wayni ko tunani hande agence France Presse ko haali ɓe mbi wonde koɓe mbawi hebde confirmation oɗo saha joni kene waɗi 63 neɗɗo maayiɓe toon ɗum noon ko civil ene militaire uji tungnade hande article o haali ɓe mbi wonde ko fitinaji surtout taw ko waɗi boniyankoɓe usinoma toon to Nigéria ɗum noon ko tuggi hitande ujunaji 13 ha hitande ujunaji 15 kono e wayno ko surtout kamɓe groupe jeeyaɓe Boko Haram eɓe continue hande yande nokkuji surtout toon to banggue rewo funnague leydi ndi tungnade hande seedi nguɗo jangu ɓe mbi wonde ko ɓuuri hewde ɓeɗo en yanɓe toon ko yimɓe wonɓe motoji kadi en jogui petelaji men ko wawi wonde fof en wayno ko lima joni oɗo saha joni ko famɗi fof ken wona 63 neɗɗo maayi toon to Nigeria habaruji men international hande toon to Ukraine tungnade kadi ko yalti journal Al Jazeera hono kanko président Vladimir Zelensky ko nguɗɗo ɗo haali wi wonde ko so tawi ɗi eftama temedere hen 60 kaɓirgal ɓe kutori e guerre moɓe gonni contre Russie en wayno ko kamɓe Ukraine aɓe pewni ɗum oɗo saha joni ko teskira ko sakiti ko ene ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe umminde walla sosde usine mawɗo usine o kadi fewnata ko drone aji e kadi emin jogui kadi autoji ɗiɓe pewniɗi joni taw ko autoji kadi terrain aji bawɗi wawde kañumen koye men tambade ko wayno bomboji ɗum noon ene wayno ko ɗum woni ko yalton ko jiiɗa e ɗum ɗon ene wayno ko ñalawma he pusanɗe kewɗe nanama toon to guure surtout ko wayno Kiev ko wayno Kharkiv ko wayno Dnipro ha e kikiɗe samedi hande ɗum noon kadi tungnade hande ko faama ko kamɓe Russie naɓe berloton toon bomboji kamɓe Ukraine naɓe ene wayno ɓe mbawi kamɓe koye maɓe werlade drone aji toon to Zaporizhia ɗum noon ko Zaporizhia kadi ko ene wayno ko central nucléaire gonɗo toon ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni ala ko bonni toon ala kadi kullol gongol toon ko fate est ce que radiation yalti toon ɗum noon siftini ɗon tan oɗo ñalawma kadi watti ñalawma 1991 ñalawma ko tuggi guerre o ɗum noon ko gila lewru février hitande 2022 cakki tortoɗen habaruji men international ko jokkodirde Tidiane Niang o wawa rokkuden ko joguinen ko fate coftal baɗe Tidiane Niang bisimilla jaam hira moon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio wol sare joni kabaruji men coftal balli gadorɗen kabaruji men coftal balli koye nder leydi Mauritanie hello men tourmaji Fouti hitande ujunnaji ɗe 25 jaɓanten ko to diwan mo Barakna tourma district de Bogué hitande ujunnaji ɗe 25 ene jokki kiyiɗe hande 88e de finale FC Dubangu kañum hiwidirno FC Canal Plus kiwidiral ngal wawno gasiri ko ɗekki 0-0 tuma nde pay faw petta ko FC Dubangu wawi hebde polgu loggi 5 e loggi 3 5e 8e de finale tournoi district de Bogué ma jokku ñalawma janggo so woni 17h GMT sare ndogu ma hiwdere équipe FC Carrefour rim dande ma hitande ujunnaji ɗe 25 deuxième édition Pulaar ñalawma hande fonno fettude to wuro tufde siwi kañum jogorno hiwdirde équipe magama pottital ngal rapportama ha ñalawma janggo
première demi-finale tournoi hayre mbar hitande ujunnaji ɗe nogas e joyi FC Salme kañum hiwdirno équipe FC Avenir kiwdiral ngal wawno gase ko ɗekki 0-0 tuma nde pay faw petta ko FC Salme wawi hebde polgu loggi jeenayyi loggi jeetati. Deuxième demi-finale tournoi hayre mbar hitande ujunnaji ɗe nogas joyi ma jokku ñalawma janggo sowoni 17h GMT FC Espoir ma hiwdir équipe FC Labay. tinama hande gudditigol hono 72 heures culturel et sportive mo fedde ƴellitare gorgol to wuuro Jowol ko siftinde bandiraɓe oɗo 72 heures ne waɗi final hakkude équipe commune mo Nere Walo ma hiwdir équipe commune mo Dalhaya ngal ɗo pottital jogori juude ko jeetati nduɗo lewru gonɗen to wuuro Jowol. sen gumim to wuuro Jowol jaɓanten ko to wuuro Nouadhibou polgo équipe nationale mo leydi Mauritanie qualification coupe du monde hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom équipe nationale mo leydi Mauritanie kañum heeɓi polgu mantidingu e yesso kippu Togo taw ko loggi ɗiɗi ndiga ha joni ko faten ndiɗon mbay to lamorgo leydi Sénégal Dakar équipe nationale mo leydi Sénégal ƴetti tabal mo ngal caggal polgu mabɓe kihiɗe hanke yesso kippu Soudan taw ko loggi ɗiɗi ndiga subaka hande to stade municipal mo Nouadhibou équipe nationale mo leydi Mauritanie fudditima entraînement mum e pottital mabɓe garaw ñalawma talata jeenayyi lewru septembre so woni 19h GMT hakkude mabɓe équipe Soudan du Sud to stade municipal mo Nouadhibou ha joni ko fate oɗon poule siftinde bandiraɓe ñalawma talata jeenayyi lewru septembre ne waɗi final mawɗo hakkude république démocratique du Congo so woni 16h GMT kañum jogori hiwdirde kippu leydi Sénégal andamo arbitrage jogorɓe arbitde ngal ɗo pottital jogorgal juude to république démocratique du Congo tumnade FIFA ko arbitrage somalien jogori arbitde ngal ɗo pottital tijje ngal ñalawma talata oɗo poule ardi ɗum ko république démocratique du Congo en jogui 16 points ɗiɗaɓo ko kippu Sénégal 15 points tataɓo ko Soudan en jogui 12 points nayaɓo ko équipe nationale mo leydi Mauritanie en jogui 5 points joyaɓo ko kippu Togo en jogui 4 points uddidogol ngol ko Soudan du Sud en jogui toɓe tati. qualification coupe du monde zone Afrique pottital gasgal ñalawma hande Nigeria kañum heeɓi polgue yesso kippu Rwanda taw ko loggol gotol ndiga andamo équipe Afrique gadiɗo qualifiade coupe du monde ko kippu Maroc. Égypte ƴetti tabal mo ngal ko fate qualifiade coupe du monde hitande ujunnaji ɗe nogas e jeegom caggal polgu mabɓe kiyiɗe hanke yesso kippu Éthiopie taw ko loggi ɗiɗi ndiga tumnade l'équipe ɓe kolliti hono Désiré Doué ma manku ko famdi foof pottitte ɗiɗi to Paris Saint-Germain ko siftinde bandiraɓe Désiré Doué Ousmane Dembélé ñalawma hanki caggal pottital qualification coupe du monde zone Europe ɗiɗo jour uji ɗiɗi Paris Saint-Germain keeɓi gagna to équipe nationale mo leydi France ko fate gagnande Ousmane Dembélé nde ɓe kolliti ko famdi fof ma o jooɗo jonte jeegom ha jonte jeetati Ousmane Dembélé ko ɗum jotto pottitte qualification coupe du monde zone Afrique ñalawma janggo so woni 16h GMT centre Afrique ma hiwdir kippu Comore qualification coupe du monde zone Europe ñalawma janggo so woni 18h45 GMT kippu Turquie ma hiwdir kippu Espagne. kabruji men cofsal ɓalli ko ɗo kayɗi en calmini hettiyankoɓe radio Jowol international to mbawi wonde fof. Tidiane Niang a jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol sare haɓuɗi min jogol noon hande ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma Sept jeegom lewru septembre hitande ujunnaji ɗi nogas joyi gasi alaɗ siftinde on tan ballodirɗen e oɗo journal hande ko Tidiane Niang karalla ko fate coftal ɓalli joɗaniɗo en toon to Nouakchott e kanko Foutanki Diaw directeur programme radio Jowol sare joɗini toon to Wending haaldata e mon ko musidɗo mon Amadou Touré yembali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.